Jam Geno Waali fini weetee men, ñande mawnde 12 siilu 2024. Ina hawri e 29 dewo hoddayru 1445 fergo. Konnguɗi daɓɓi, Capatel Hammadi Manna. Nde Manna en laami Namandiiru nde, ɓe laamorii ɗum ko diine Lislaam. Manna en adiiɓe ɓe, ɓe peewniino, kono wattindiiɓe ɓe cattini laamu ngu haa wontani laamaaɓe ɓe teddeendi. Nde laamu Manna en tafaa, wonnoo ko laamu juulɓe taƴiiɓe. Juulɓe heewɓe ɓe, ɓe ngonaa e njiimaandi mayri, njaɓi jokkondirde e Manna en ngam yiilaade ballal no ɓe taƴiri ɓoggi njiimaandi laamu Gana. Sabu laamu Gana ko heefirindi pawndi juulɓe kuugal, ko wayno kubbal teddungal. Ko ɗum waɗi caggal nde dillere, Manna riiwi Jaa'oogo en, joɗɗini laamu juulɓe Manna en e jappeere Namandiiru Tekruur. Laamɗo Manna gadano o, hono War Jaabe Njaay, nde o laami haa duuɓi 20, walli safalɓe Sanhaja en rewɓe e Islaam ɓe. O sosde maɓɓe fedde Almurabituuna en hitaande 1040 caggal Iisaa. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.